Bonjour chers internautes, merci de suivre la chaîne YouTube Ngory TV, la télévision des éleveurs, la première chaîne dans la zone sylvopastorale. Et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne pas rater aux prochaines vidéos. Merci beaucoup. Dum ko lamɗo pamɗo ɗum nono lamɗo yo habruku ɗum adi ɗum ko joni ana keɗimi giɗo mariyam holo ko hesɗi hande e nder majji hande gueɗe kewɗe ne tengti nder jayindeji men hol ngel hene gueɗel gotel ngel ɓurɗa teskade so wona augmentation tout azimut de salaire sey ko ɓeydi ɓuri ko usti joko ada habranno e wiidi journal la son excellence ɓeyduni administration territoriale jobdeli mumen ha gouverneur uji ujunnaji temodere adjoint ji gouverneur uji ujunnaji capanɗe jeegom préfet ji ɗi ujunnaji capanɗe jeetati sous préfet ji adjoint ji préfet ji ujunnaji nawgasu adjoint ji sous préfet ji sappo e joyi kono noon yo toppi wadde subvention ndelam kubam super koko ɓeydi bo Sud Quotidien wi ummi meyi temedere capanɗe joyi e joyi darti meyi temedere capanɗe jeetati mankuɗi buɗɗiɗi kono hay jangirnoɓe yo ko nenudira ko siine ngam dandude hitande nde maki a neni min hay min neni Sud Quotidien Sonko koko riwtuna dogogol ngelniwol kono noon e wiidi Walf ko yeewi ummiɓe huccodirdi e maki 3e mandat e wiidi observateur aluntine wiki eɗen mbawi wuurdi ko ɓuri marso elle mineni koko ceppat alarba jango hay Mimi Touré e Benno mbo Dakar noddi kuccodiral e wiidi Vox tuuma hen ko nunɗuɓɓi jeeɗiɗe e wiidi Yanamar eɓen jogori nannude leydi ndi caɗele Cheikh Bamba Dièye wi ko conseil o natti wonde institution kaalowo droit ko wonti dawrugol heedande laamu ɓoyani coyniɗen Amissatou Sow Sidibé toyo tribune wi conseil politique yoni e leydi men sey bani sugu tengtuni suuɗoru conseil o professeur Ngouda Mboup haaldi ko Antoine e conseil constitutionnel o no poti famminde yimɓeɓe tribune wi mbela fotani duppede kono PS bureau mum elle jodinom e wiidi Le Quotidien beltaki e seeɗo mbo mbaɗa o investir ha wulino hakkude Aminata Mbengue Ndiaye e Mamoudou Wane gedduɗo potital ngal caɗele dawrugol ngollo solay wi église ara wandi temodere capanɗe tati e nayɓiri pèlerinage marial do Popenguine gasi hanki e gerdugol Benjamin Ndiaye wasu yiɓi ko julɓi mbasiyuno woni noddude deejre rentade mbuñaari woppude penale ko wana gongo ko holɗum tuuma muy ko Sonko tumuno Mamoudou Diallo ko hesɗi hen cour suprême laɓɓuni Mamoudou Diallo arrêté mo waɗi publié numéro 53 nawgase jeeɗiɗi décembre 2021 kumbilago adi e wiidi ñawowo TF 1451 euro jeeyi ɗum ko Dayiru Sar mbo laamu foti yobde milliarduji capanɗe jeenayi e nayi ene wonde dommage et intérêt milliarduji joyi haalis men siftindi noon gila sappo e nayi lewru avril 2022 maître Mayacine Touré avocat Yeri Diakhaté e woɓɓeɓe windino avocat Dayiru Sar ɓataki ngam kaldigal firitan ko Sonko jogorɗo wasde seeɗo mbo joguinowo e haalde gongo ko wana ko ɗum Youssou Ndour mbo observateur rutuni Bercy mum 2022 yaade France batu hakkude préfecture Paris e mairie ville ko wana ko ɗum libération habri men dartuniranoɗo dillude médecine ko wana lawol suudu safrirdu fan ndeki ko docteur Moussa Fall ɓoyɗo waddi ɗum guilay 2018 ko hawni ko ndu digg dartintam hawri kumbo waɗa consulté hummiɗo Kaolack e ballal namnotoɓe jiiti e perquisition e nder clinique to liberté 6 extension ko ɗon les échos rutunu Sénégal bene garmi garaji
ngaji hakkundi policier e gendarme ha wono lieutenant bo GIGN tampindu zemi e commandant bo lieutenant neldi womeri e hoori hebi telephone mum madi gañaki tadi ko commandant baɗaɗo évacuer hôpital ha policier jidi mbino no jaltu ko hesdi hen plainte fawama dow hoori GIGN kono ko handi Sénégal Rwanda kono ko bowal maître Abdoulaye Wade ngalo source a wi cabbuli coldi gazon pourdudu puɗɗima yiyede hen ha sosi maître d'ouvrage projet o e summa mahnoɓe ɗum tuuma hayso jagorgal coftal ɓallingal laɓɓinama ko laamu tekki rondi koronam Niger bo besbi rutuni lamɗum mum dañi hitandi biɗu kañum wana bo France caggal coup d'état ji mawo ƴettita hare makka France CFA Kalidou Ba no mbeɗu wasiyo lamɗo ko cammoɗo so wonani kartal wono mayde ɗum non mi haɗuɗo ademi siftorde laamu manna inde radio télévision fulɓe international mi salmoni mi juri ko docteur Djiby Sow rokato mon oɗo revue de presse caforo médecine traditionnelle ko nendey fibrome kyste diabète tension hernie estomac hémorroïde ndero bowalo mankaɗo goragu cattiraɗo ɓesgu kala ñewu jettingu ɗum ma safru ɗum e ballal jomum docteur Djiby Sow no jooɗi ko kidira sero antenne tigo o saha noon no tawe Mauritanie wonandi jiɗɗu jokkodirdi e mum yo noddu 244 92 81 numéro ma caggal 223 70 85 72 47 bandira jehe kellon